hakkunde Cameroun e Centrafrique koko ɓuri nyamdu ɗum anditirde risque pinal finatawa e yidde ha ɓerɗe ummatore nder gallure bangi ha luuɓe e non babe filuji rewɓe ɓen ɗo tawe e kewal be watugo hakkilo ha nder kuuɗe heɓɓugo koko ɗum laati lawol kuuɗe cembingol ko iyaluji kewɗi ɗo yeɗori e majum bana Jeannette filowo koko ha lumo bangi koko ɗo kuuɗe muɗum ɗo ɓedda wakkatiji goɗɗi bo ɗum laata pamarum yakere wonde min ɗo pila nder nyalomare bakin reta bo e ko ɓuri e ɗum kuugal on ngal min ɗo kuwa hande duuɓi boy ɗum ɗo wallita min ha ngendamji amin e ɗum ɗo wallita ummatore bo amma bana ha wakkatire nde duumol heɓugo koko laati ɗum caɗɗum ɓawo caɗele soyde kisal ha leydi Centrafrique suklaniɓe filu koko e kurori mbayi ƴewneteɗum gozo be ɗemgal sangu laati arande en be heɓtugo kuuɗe muɗum ngam ɗum nyamdu ɓuddundu hawtugo ummatore nder leydi ndi amma ha wakkatire nde caɗele e ɓillaji ko taweteno nder leydi ndi ɓen hewɓe doggiɓe to kilometaji ko ɓuri ujunere gaɗa kerol leydi ndi urengol koko ɗo tawe ɗum nder gallure Bertoua nder diwan funnague leydi Cameroun diwan ngal ɗo sendi kerol hakkunde Cameroun e Centrafrique kilometaji 197 ɓiɓɓe leydi ndi ɗo tawe e kewal nde weeti fuu ha biyeteɗo Marie Noël Camerounajo mo ndefu koko laati kuugal muɗum hande duuɓi kewɗi koko ɓe yaɓanda kam kuugal je mo woyide ka ɓoyma on ɗum wara ko koko mande ka ɓoyma yimɓe bo voyi bo nyamugo ha waɗa yaɓanda waɗa ɗum waɗa fusa waɗa nyeɓam tan be kusel liɗɗi jorɗum be hunde ɗo so ɗum waɗa saa ɗum tan wanno yaɓanda kam koko bo waɗa be kusel waɗa biriji waɗa nyeɓam inde mako hewti noppi ummatore nder gallure nde e pottal hakkunde Cameroun naɓe e ɓiɓɓe leydi Centrafrique warti bo waɗum ngam ko moye fu ɗo weltini e nyamdu ndu Moïse e Aristide wowɓe wargo nyama ha nokkure nde ɗum nyamdu on ndu wala mo foti salugo ndu ngam ndu welndu e ɗum laati ceniɗum nyamugo nyamdu ndu min giɗi koko ngam ɗum laati nyamdu amin wowandu komin pini min tawi daga leydi Centrafrique ha yottil funangue Cameroun min godi pinal amin ko ɗo hawti e ndefu bo laati gotel min ɗo giɗi ndu masine kuugal on ngal laatay bila caɗele gal filoɓe hecco majum e non gal ɓen hutiniranɓe bana Marie Noël min ngala keɓal bana ɓoyma nane no ɗo himɓe ɗon no mari ceede e ɗum ɗo wallita min be boɗɗum ɓilla kam ɗon jur ngam parfois ma yahan lumo ma a tawata koko a warta ma nangue ma an less yende ma ɗon less a wara a huwa parfois a huwa ma kiyama ñama ma doga ɓeddalama mi yuɓatama a wara ma defa ma fela defa bani ma rufa pat nyamdu ndu hewɓe potay hirta bila kokona gozo nder kakel muɗum e ɓen yalɗiranɓe ha leydi Centrafrique yownitama ha fada ngam andugo ndefu nokkure nde ɓen yalɗiranɓe ha Centrafrique miɗo ƴewnita ɓe ɓe ngara ɓe metta nyamdu koko on beltinan e majum Rufau Baba Chouaria dow lawol bangi RFI